Dental Sadiɓe Ɓunndu yuɓɓini batu mawngu to Gullonga. Wonnoo ko ñande hoore biir, woni aset 20 siilo janvier hitaande 2024. Sababu o wonnoo ko jokkude enɗam kam e wuurtinde ngoon wuro aadanteewo. Banndiraaɓe fof ari ɗo nootaade e dow anniya, anniya ɗo pour affaire dental e enɗam pour wuurtinde wuro Gullonga. Min njaarnoo no feewi miijiiɓe ngo miijo moƴƴo. Minen calmina ɓe no feewi, min weltiima kadi e no ɓe waɗi o initiative ni, oɗo initiative moƴƴo. Renndii menen enɗam ɓe fof, min yiitondira, min anndotira, anani de, min ƴeewa no min wuurtiri wuro maamiraaɓe, mino maamiraaɓe men. Kala rennduɓe ɗo hannde anndi ko jiidi e banndum. Kala rennduɗo ɗum ko gure ɗe fof noon. Gure taari ɗo Gullonga ɗe fof. Hannde, te no ɗum woni sababu tan dental amen ngal, ko pour vraiment gooto fof annda ko jiidi e goɗɗo o. Gooto fof annda vraiment ko renndi e goɗɗo o. Pour vraiment min waawa wuurtinde kadi wuro amen cosaan ngo. Wuro ngo noon, ngam waawa wuurtude, ina naamnii geɗe keewɗe, ko wayno laabi moƴƴi, ndiyam, suudu safrirdu e ko nanndi heen. Ɗee geɗe kala noon ngalaa e wuro ngo. Pour wuurtinde wuro ngo, il faut wuro ngo d'abord waɗde désenclavé. Laawol alaa. Laawol alaa pour yultinde Gullonga, pour Gullonga heɓa laawol, yimɓe fof waawa, tawi waawi yettaade ɗo. Ndiyam kadi alaa. Ndiyam fayde on alaa. Ndiyam noon, so a nanii nguurndam ko ndiyam. Ndiyam kadi alaa. Haala ka noon éducation kadi. Mais ɗo kadi no sokli école, no sokli dispensaire. Ko min arnoo ɗo ila hanki haa jooni, hay gooto haaldaani e wonɗo caggal leydi. Ɗum ko manque de réseau, so tawi noon réseau no wonnoo ɗo hannde. Tawi kono ko min watta, waɗna noon ɗo, kamɓe to direct, kamɓe ɓe anndat. Kono so a yii hannde ko min waɗi ɗo ko ɗee ɗo balɗe ɗiɗi, hay ɓe tinaani, ɓe annda, ɓe nanaani, kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe, c'est parce que réseau alaa e wuro ngo. Ɗee geɗe limtaaɗe kala noon, aɓe ñaagii laamu leydi ndi nde wallata ɓe heen. Kono hay yimɓe maɓɓe wonɓe boowal leydi ene cosi fedde mawnde ngam dikkaade ɗee caɗeele. Ciftinen, Gullonga tawetee ko e commune Sadatu, falnde Bakkel. Kanngo fof noon e wonde wuro ganni, wuro taarih, ango joñi no feewi. Sabu hakkunde wuro ngo e Bakkel ko 174 kilomètre, Gudiri ko 118 kilomètre. Hannde o noon, ɓeen askitintooɓe e wuro ngo kala njiitondiri e ballal karalle kese ɗe. Taw faandaare maɓɓe ko jokkondirde enɗam e wuurtinde ngo wuro ngo ngannduɗaa ko kam woni asli kala sadinke e nder Ɓunndu.